bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gonɗen ko to e weldi ɗiggol weli mulde kawe weli laamade en naati nokku men biyeteɗo décolletage no paami toon ko ummade Joundu ha yetti Gawde Boofe goye koɗɗe ɗon ɗe e nder ɗiɗo diwanuji ko ɓe mbiyete décolle naɓe décolle sa wiyama décolle won wiyoɓe décolle Njaañ woni ko ga e nder Kajoor ɓe mbi ko on décolle jibini décolle gonɗo Dande Maayo o caggal fegoji ndeɓe jeeyi Dande Maayo ɓe tawino hoɗoɓe ñiiɓi toon kala ko wawi wonde hen décolle Njaañ e décolle tareji ko puneji so gattata banggue décolle tareji wonde bandiraɓe ɓe ganduɗa haade lawol Linguére Matam ngol wodde wonno ko lawol Saint-Louis du Sénégal jeyata gonta ko région de Saint-Louis département mo Podor commune mo Guédé village ko ɗo décolle e tareji woni so tawi tima ha fanima décolle e tareji tawi gummiɗa ko banggue to banggue Dagana to banggue Thile en ha a naati sa ƴeewi ma yi tableau banggue ma nano holto fayi ko toon to Podor mo ganduɗa woni no laamogo guila hanki ha ñallangal hande sa ƴeewi lawol ngol lawol leydi banggue ma ñaamo paada noon ko décolle dow ma en gartu hen sa yawti woni saɗa tindi ko wiyete ko hono law walla guena walla damga ha Bosoya gam tinade faade hedde Wourossogui soogue dindeje décolle tareji ko Joundu ha Gawde Boofe Joundu woni koye Dande Maayo Gawde Boofe woni koye jeeyondi e goye kewɗe comiɗe nder hen goye tokose biyeteɗe amo ɗe gona goye keptinade to banggue laamu kono kadi ene jogui goye mawɗe fodde nayyi tawi ko keptinade joguiɗe joom woyoji mumen décolle tareji banggue mum funnague won tan ko donnayi Dande Maayo mo ganduɗa dañino caɗele to banggue ndiyam arti ƴeemti kamɓe goni hoddiɓe koddigal jongal pewgal jawa no heedeɓe banggue funnague beelel kelle guirloje nenne diwi aali moodi goyal kurangal leɗɗe daneje koɓe keedeɓe banggue funnague so garti banggue hirnague ma en taw toon bandiraɓe men gendarnaɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe tedduɓe koddigal moƴƴal woni hakkude mabɓe so tawi kadi en ƴeewi to rew ma en taw toon to ganduɗa ko kañum woni hono nokku men mo ganduɗa sa ƴeewi ma en taw toon bandiraɓe banggue funnague o bandiraɓe men bisnaɓe wago ko bandiraɓe men bisnaɓe goni toon tawi kadi ko koddigal moƴƴal ɓe koddi no fewi sen garti ma ƴeew ɗo wiyete ɗo hono décolle e tareji mbiyen Amadou Hammew kañum woni joom wo imam décolle mo ganduɗa tareji gonɗo ɗon to tareji ɗo mafre ene jogui mo ganduɗa ko kañum woni joom wo caggal Alaji Ousmane Dombo bannaɗo ziyara o ko kañum sincino ɗum yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ko Amadou Madani wonɗon joom wo sen garti dow ma en taw Amadou Ardo Samba Aliou on woni joom wuro ɗo wiyeteɗo Gawde Boofe wuro manggo ganduɗa ko ɗon batuji décolle naɓe mbatte pelle ɗe hitande kala kamɓe kala ɓe gartat so tawi ƴeewi ma en jii Kalidou Alaji Sambou Sack Kalidou yalti aduna yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna ɓiyi ko biyeteɗo Mamadou Kalidou kañum woni mawɗo wuro men wiyetego Biddi tawi imam juma o ko Alaji Harouna Ali Bintogel woni wuro manggo to banggue teddugal ndema awo e gaynaka ha tengti e ndema ha tengti e gaynaka awo ko seeɗa ko ni décolle tareji woodi to banggue ya garta en gandi hande wuro ngo mawni ngo yaaji galleji ɗi keewi cafrirɗe keewi ko ngoɗo wuro dey jaɓɓino ñande Assane Faye alerte Cheikh Djibril Ba Khalifa Dingo Dar es Salaam Dagana tawi ko yaade wurtunoɗe gilli ɗi mayano hakkude makko Alaji Ousmane Alaji hono Ousmane Dombo e yeeso teddugal e miijo Moussa Ousmane Dombo ñalɗi ɗi mbaɗama yewtama Allah haalama nelaɗo haalama Qur'ana silkama ko ɗum ɗo woni hono ayawo nokku men Donnayi tareji Mboyo e Belel ko noon kalten ko Gawde Boofe ha Joundu ɗo woni décolle tareji